Ngawlaagu ko renndo. Yimɓe so nganndaa koye mumen tan, won ko mbaawaa waɗde. Heddi ko ko jokkere enɗam. Mbiyaa wonɓe toon ɓe yo ngar. Kanko oɗo Alassane Ba o, kanko woni sababu garal men ɗo hannde. En njiidiri ko laawol gootol, en njiitiri gootol, hannde watti laawol tatugol. Gootol nde min njiidiri nde, min tintondiraani, Allah hawridini min tan. Nde min payi wayndirde, min nduwi, ko min nduwinoo ko Allah sali. Min mbino ko min njiidi tan, min njiitiri koye Genaysa baaba makko. Kono min nduwondiri. Hannde woni ñalawma. Eyi, kanko teeŋtini, o yiɗi ngaren, njooɗoɗen e makko, e kala ɓe Allah haaji. Eywa, ngootiden musidɗo hakkunde ngal. Eyi, ɗum noon ko yiɗaa fof. Wonaa ɗo fuɗɗi to ƴeewete, ƴeewete ko to gasi ɗo. Eyi, gasiri koye gargol mooɗon, woni Ceerno Touré. Onon, gonal mon, firti ko jokkere enɗam. Yimɓe kaalani ko jiidi. Onon noon, haa hannde ɗum ɗo ko wonno salminaanɗo wonti goɗɗum. So yimɓe nganndi ko jiidi tan, on sahaa nanngondirat. Goonga, goonga. Nulaaɗo mo jam e kisi ngoni. O wiya asko ko ganndal ngal nafata lorata. Ali ibn Abi Talib, wonde maɓɓe, Umar en, Umar wi, "Aha, asko so nafata lorata nde de, yimɓe yo nganndu heen kono jokkiri enɗam mumen. Ko jokki enɗam noon, nafat." Konnguɗi ɗi fof won ko njahatno. Firti tan ko min mbeltiima. Kadi jonnde fulɓe so waɗi, ngawlaagu feeñi heen tan. Firti ko hankadi so tawi ko ñiiri wonno waɗaama lamɗo. Jooni ko yo Allah yoɓ njoɓdi moƴƴi tan. Amin, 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 amin. Amin, Ceerno Ibrahima, kono de ɗum ɗo wonti goɗɗum. Enen fof ndenndi golle ɗe. Min mbeltiima Ceerno tan. Geɗe ɗe fof ko aan. Kadi a waɗi ko tiiɗi. Tiiɗi kadi yimɓe yo kawru gaayde. Salamu aleykum. Ko paandal ɗe fof timmi heen. Ceerno Touré, min mbeltiima no feewi gargol mon. Min mbeltiima no feewi, min mbeltiima, min mbeltiima, min mbeltiima. Min so wi ndulmajinaajo tan mi weltoto. Gasi, min, en kawrino rawane ko taw hawri mboɗo arta to Abdoul Toksello. Goonga, Abdoul Sall. Nde ngarɗaa de min taw mboɗo, minen taw mboɗo arta. Kono ko musidɗo am no feewi, hay hannde min kaaldi. Goonga, goonga. So mi yii ndulmajinaajo tan mi weltoto. Nde wannoo nde satti nde. Ko ɓe njeyaa e dariiɓe. Abdoul Toksel o jooni sahaa nde ngarmi ndulmaaji nde. Nden min meeɗaani yiidirde taw. Eywa, geɗe keewɗe njoli heen. Haa Allah hoddiri wayi heen no ndaani. Eyi, ko mbele jaaraama toon, jaaraama. Tawi haa mi men tan koko heewi. Paaɗen ko nokkuuji goɗɗi. Kono noon, Pulaar ne jogii konnguɗi ɗiɗi. Heen gooto ɓuri welde. Ngol ɓe mbiyata ko so junngo ene e daande, ɗeɗɗere yawtaani. Kono min ɓuranimi koko woni e lahal fof ma juuɗe njiitu. Ma juuɗe njiitu. Ñaam ɓurde ɗen. Wallahi ko, ma ñaam ɓurde ɗen. Nde tawnoo annda fonngi, ɓuri annda waɗɗaani. Ɓuri waɗɗaani, goonga. Geno jaaraama, on jaaraama. Woni mbaɗen duwaaw. E Ceerno Kumba. Naam. Mbaɗen duwaaw. Eywa, bisimilla. E konti tan. Yo Allah hokku en sagooji men. Amin, ya Rabbi. Amin. Yimɓe ne nduwo juulde mbiya Allah acci dentel men, acci dente fof. Enen ne ko noon mbiyeten. Dental men noon enen ko leñol ngol. Ɗum fof en cuuɗi. O ko gawlo, o ko ceddo, o ko toorooɗo, o ko cubballo, ko haa wuure tan. Guurdigal ngal, gooto fof daña ɗo heedi, moƴƴina ɗoon. O moƴƴina ɗo, o moƴƴina ɗo. Moƴƴere nde fof so renti, wonata ko moƴƴere leñol ngol. Kono enen fof njiɗi yumma e baaba. Jaggondiren, mballondiren, mballiten leñol ngol. So ndi ni ne waɗa tan, ko leñol ngol. So wonaa leñol ngol, ko heewi waawaa wonde. Ko heewi waawaa wonde. Heddi ko noon, neɗɗo so yontaama e leñol mum, kadi ko kañum Kañum tinnoto. Kañum tinnoto. Enen fof mballondiren. Gooto fof waɗa ko waawi. Alhaji Abubakar Jeŋ wi, o wi so tawi hara añɓe dawraama, neɗɗo ko famɗi doole ko fof, woto ronku kam ajjaade mo huɗo bonɗe. So tawi hara añɓe dawraama, kala ko neɗɗo famɗi doole, woto ronku kam ajjaade omo huɗo bonɗe. Ɗum mbiyeten ni, nanɗo ma haɓaama mettini, so tawaama jiiɓani. Leñol ngol ko enen ndendi. Mballondiren. Teeŋti onon awluɓe. Nganndee leñol ngol so tawi ko pecce 100, heddiiɓe ɓe fof ndenndi gootel, onon njeyi 99. Nde wonnoo noon ko mawngol wuura tan. Yimɓe ɓe ngannda hol ko woni leñol, nannga haa tiiɗa, paama ko yehetee ko. On noon ne ko mon ko feeñi heen. Ñalawmaaji ne ngoodi noon, mi haali ñande te ngawlaagu, ɗin ngalaa ngawlaagu. Yimɓe fof ndenndi, gooto fof ne rema ngesa mum. Enen ndenndi. Alaa ceerno, alaa gawlo, alaa ɗum, ɗum fof ndenndi. So ɗum gasi, gooto fof hocca waalaare mum e leñol ngol, rentine wona dinngal ɓamtaare. Eyi, yo Allah yombo. Amin, amin. Min mbeltiima ko min njii on ko. Amin, amin. Minen mbeltiima ko weltaare. Minen mbeltiima. Ko jooni ko. Wallay ko noon. Timmiti. So tawi alaa ko heddi, jonnde nde ngannduɗaa iwdi mum ko ɓamtaare Pulaar. Jooɗaama haa ene gasa. Yimɓe ɗiɗo so tawaama heen, ene waɗi teskuya. Gijilon, Juumaaji. Adiiɓe e Fuuta. Adiiɓe e Fuuta. Nde min mbaɗi lappol Pulaar Daande Maayo jaarugol koyɗe. Labaɓe haa Ngijilon. On sahaa, min tawi doondu 30 duɗal. Fuuta no fotirno on sahaa, ɓurno heewde duɗe ko doondu e Ngijilon. On sahaa, haa yetti jamanuuji Asete, ɓe ngannduɗaa ɓe, eywa, jaambareeɓe tiiɗɓe, Malal Samba Gise en, ɓeeɗo Bocar Gorbal en, Sile en, ɓe ngannduɗaa ɓe, e woɓɓe woɓɓe, hay so ko mi limtaani. Darnde daraande fonnde noon nde, haa yetti Ndulumaaji. Ndulumaaji janngini Fuutankooɓe dental. Gooto jooɗo ko wayno Baba Dem, ko wayno Dembel Sall, ko wayno Yaya, ko wayno goɗɗo e goɗɗo. Jooɗo, miccoo jamma e hakkille mum, winnda, adda, totta yimɓe ɓe, yimɓe ndaroo e dental, haala haa gasa, wiya dental sukaaɓe Ndulumaaji. Innde makko feeñataa heen. Ndulumaaji janngini pulaagu, potal, jaarugol yeeso. Ɗum noon ko mawɗum, haa jooni nana yaha. So neɗɗo wi jaŋde Pulaar nafataa, yiyaani Yaya Sall en. Yaya Sall en janngi ko Pulaar, hannde hiisa mo laral, kala ko no waɗi e Ndulumaaji, mo waɗi e junngo makko. Na ko noon. Laamɗo Abdou Sall en janngaano Pulaar, kono pintal njii geɗe ɗe haa yetti ɗo yettaa ɗo. Ndeke firi tan ko tinnoɗen jokken golle, wonande ɓe njiyata binndi Pulaar ɓe. Jiyoowo taw gite, baawɗo holleede kartal mum bancaire, annda code. Wi ɗum hannde mi janngaani Pulaar, ɗum sellata. Waawaa waɗde. Waawaa waɗde. Yo momte haa laaɓa. Pullo hannde ene foti etaade faama huunde e Pulaar, hono no juulɗo fof foti faamirde Faatiha mum. Sen njanngi, sikke alaa ko nafoore. Ko heddii ko noon, onon ne kalifa mon Allah leñol ngol. Kalifa mon Allah leñol ngol, tawanno leñol ko ma jogo hattotooɓe e hattantooɓe. On njaaraama, on njaaraama. Ko maayi e renndo fof. Kala ko maayi e renndo, ko jawgal leñol. Oɗo Basiru Diallo gonɗo Ɓoggol, Basiru de, Basiru gonɗo Ɓoggol o woni sababu haa gannduɗaa ngal woodi, woni sababu ngannduɗen hannde wayi daani, huunde ɓeydiima. Ɓeydiima. Eyyi, yo Geno yoɓ moƴƴere tan. Amin. Amin. Ko ɗo tan njoweten. Amin, amin. Eyyi, ko heddi ko gooto e men fof waɗa e hakkille mum. Sinno hiirde nde ɓurino ɗum de, ma ɗo ko ɓurno ɗum ma feeñat. Wallahi, wallahi. Geno timmitina en geɗe ɗe. Enen fof en kalfoniri aduna. Yo Allah jaɓ, seydi. Fulɓe ne mbiya, ne mbiyatno, so musidal waɗi, ɓe mbiya kala gadiiɗo maayde kam firti aadi. Katante leñol wi alaa, wonaa noon. Ko kala gadiiɗo maayde on humni aadi. Go, noon foti wonde. Sabu on kam yehi ko nannge fimde mum. Allah anndi keddiiɗo hono waɗata. Nde won noon daraaɗo yolnde mo tawaaka weeɓaani. Kono noon, ɗemngal ngal, mballondiren e maggal kaalgol, mballondiren gila e ɓoornugal, mballondiren gila e yaadu, mballondiren gila e nder yannge, e nder jeewte, e nder genaale, e nder fof won Pulaar. En ngalaa goɗɗum. Ɗum tan jogiɗaa. En ngalaa goɗɗum. Kala ngenndiyanke hannde darniiɗo ngol ɗo leñol, heede samo ene adal jadam maayde. Ɗum dalilaaji ɗi mbayru leydi. Heddi ko noon, hono ni heen e nder ɗiɗo laddeeji, anndondirde heen, jaggondira heen, mballondira heen, njaada heen, ɗum ko fartaŋŋeeji mawɗi. Wadde noon ko kawruɗen ko, enen ne njaggen haa tiiɗa, janngo e jam. Joomiraaɗo wi ñalawma ma ar, gooto fof ma naamnite neema dañño o no waɗiri. Jooni so boowal ngal ne toɓa, aan a naati ɗo e nder suudu ngu a yiyaani toɓo. Ɗum ko neema goɗɗo nana boowal neɗɗo. Woni e jaangol aan kuɓɓa itorde ko mbiyata ko chauffage. Fonndan ma weeyo ngo. Wayno jaange aan aɗa e weeyo fonngo. Ɗum ko neema. Wayno holti aan daña wutte ko ɓorniɗa ko neema. Wayno hirtaaki ñaama kaara kedda ko neema. Wayno woni e nder juuɗe ne tampine waɗi fof aɗa wonde yiɗma oɗo jirta ko neema. A nani togal. Wadde noon, mbiɗi ndutanɗaama toon, mbinɗa ndulumaaji jooni ɗo quoi. Kalɗa histoire ndulumaaji ko. A, ndulumaaji. Eyi, won namdi ɗum ɗo. Ay, mbimi ndulumaaji demɓe. So tawi jonde jooɗaama, ndulumaaji naajo feeñi, mbiimi ndulumaaji e ngijiro. No ndulumaaji naajo tawaama jonde nde. Nden jonde waɗi wune. Sabu ndulumaaji darani Pulaar ko nde Pulaar satti daraneede nde. So wiyaama jaŋde Pulaar nafata wona ganndal, mbimi ɗum firtiima e ndulumaaji demɓe. Mi yeddi ɗum yo ndaar e Yaya Sall. Ndaare e woɓɓe. Laamtoor Abdou Sall en, hay jibinaaɗo ndulumaaji wuuri ɗoon, mawni ɗoon. Amin mbiya noon wuro amin, ɓe mbiya noon ndulumaaji. Hay sinno o janngaani, Allah soynata jikke to tawa fof mawɗum haala wude Pulaar. Deftere am giɗgol goonga min, jibini ɗum ko deftere saare goonga nde Babba Demba. Ndulumaaji ko jiitorgal fuutankaagal, ko jiitorgal pulaagu. E ɗum waɗi nde ngarmi ndulumaaji, woni ko tawmi won ko waɗanoo ɗoon no fuɗɗi bonde, won tawanooɓe ndeen, nde ɓe kollimi haa gasi, mi wayi. Mbimi ndulumaaji so Pulaar maayi ɗo maayi pulaagu. Wadde noon ndulumaaji naaɓe mbaɗi ko yooɗi e cagataagal mumen haa yetti ɗo, yo ɓe njokku darnde nde. Kono won wuurɓe hannde so ɓe nguuri, en kulaani. Njokken golle tan, yo Geno won ballo. Machallah. Noon mbaɗen duwaaw tan. Min fadduɗen. Ah, eyi. Fanmi waɗa tengande, mbaɗi wonta min. Ɗum ga koko ɓaggi men. Yaage. Ya toon ndulumaaji naaɓe noon mbawi fodde. Ala e Pulaar.